téléphone ma majja, ko ɓe ngujja ngel, ko a sanja téléphone feere ni an kam. To nden bo numéroji maɗa ha téléphone go. A sanji téléphone a wara a tawtay numéroji maɗa go. Laatake bo numéroji go a watay ɗi ha SIM, a watay ɗi ha téléphone. Ngam to ha téléphone kam ɗi majji, to ha SIM bo to téléphone majji, ɗi majji. Amma a ɗo wata numéro maɗa ha email address. Ɓe wi ma to a wata numéro ha email address ɗon numéroji majum majjata. To bo nden a taway lambaji go. Ha, min kam oɗo ɗo o wiya mi yo to mi wati numéroji ha email address ɗi majjata. Nden mi sanji téléphone nda mari lorti email address numéroji go majji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe, on mi lanake on hayuji ɗuɗɗi. Mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar. Inchallah, ba jon nani a fuɗɗan vidéo. Noy on waɗata numéroji maɗa majja téléphone maɗa ɗi majjata? Ngam majum nder vidéo ɗo mi hollete noy on a tokkoto a waɗa ma a wartira numéroji maɗa go. Fanno a watay numéroji maɗa ha SIM, malla bo a lortiray numéroji majum ha téléphone. Ko da téléphone majum majji numéroji majum warta. Mais ko mi mari haaje mi mara a mando email address maɗa, e bo a mando mot de passe de email address maɗa. A sodi téléphone ngel kesere, a lortina email address je téléphone maɗa. A nasta partie contact je numéro maɗa, a tawta numéroji maɗa. E to a tawtay ɗi, mi hollete laawol je a tokkoto e ha a tawta numéroji go. A hoosa ɗi fuu maaji a lortina ɗi, hakkilo ma ɗo de'iti. SIM maɗa ta yiɗi majja sam, numéroji maɗa wartan. Nani andi to coronko a jogi kam, to ngel majji ni ngel majji, numéroji go majji. Sey to mo mari lamba ma go o hoosa o ƴewni maɗa. Ɗo ma ta heɓi a reconduise SIM gotel. Amma ɗo ɗo ko a reconduise SIM majum, numéroji maɗa wartan. Ko mara haaje tokkiram nder vidéo ɗo en yahay laara no ɗum latorto. Amma hiddeko majum, laata ko ma hande on a fuɗɗi larugo vidéo ɗo, min mari haaje a abona ha chaîne am je Fasaha TV ɗo. Ha les a lara ha ɗo a désabonné, a hoosa a abona. Vidéo ɗo mi andi fottani ma waɗana en like, a like vidéo majum, a partage woɓɓe feere ɓe heɓa ɓe ndara vidéo kam ɓe naftoro be majum. En jaha mi hollan vidéo majum bana ni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bana en bolwi ha fuɗɗam vidéo, tawan a soda téléphone yel, a wara a sanja, aɗo mari ko an kam ko téléphone ngel majji ko ngel toɓi ngel pusi, na en ngelata ko banni majum, na en ɗon ngelo bana wigo misalu. Ko bo a sori ngel a sodi goɗngel feere, a wari a lortini email address maɗa, a tawan a ɗon no a dositira nombaji téléphone maɗa ha email address. A lortini email address go, sey a wari a taway photoji go. Photoji maɗa, na photoji ba, lambaji maɗa je a ɗon no watano ha téléphone toro go pat a wari a taway ɗi. To, laawol ngol a tokkota a wara a hefta lambaji man on mi yiɗi mi holla en. Ngam majum, tokke eɗen nder vidéo ɗo iga fuɗɗam ha ragare. Sey a wara a nasta application ma je Play Store, nda Play Store haɗɗo, a nasti Play Store, sey a wara a nasta ha babal recherche ɗo, a nasta ha ton, to a nasti ha ton sey a wara a winda contact. A winda contact, a fuɗɗi windugo a wanginante banni. To wanginan ma ta télécharge ko je, a wara a télécharge je ɗo. To a wala no, to a ɗon mari bo a waɗa mise à jour, to c'est bon bo, c'est bon majum banni. Ɗo kam déjà a arti a lortini email address ma kam timmi. To a anda no a watta a lortina email address na téléphone maɗa bo, sey a winda ha les commentaire, mi hoosa mi holle. Kay ko créer go email address man to a anda, foti min holle ko da shike min waɗi no vidéoji majum ha ɓawo. A lortini email address ma ha téléphone feere, amma lambaji maɗa je a ɗon a dositira ha email address fu loray. Ɗo anduɓe nde ɓe waɗata ɓe enregistrira nombaji ha email address, ɓe ɗo andi ko min foto, ɓe anda bo ɗo kam sey en lora ɓawo. Ay de en lora ɓawo, ko a windana ha commentaire sey en lora ɓawo. Na yimɓe feere ɓe ɗon kamɓe kam ɓe enregistrira nombaji maɓɓe fu ha numéro ko bo ha téléphone. To a perdi téléphone a perdi numéroji majum, walla bo a perdi SIM maɗa man majji ni a perdi numéroji majum. To ta yiɗi numéroji ma, ta perda numéroji maɗa hunde a sanji téléphone cak numéroji ma ɗon, ɗo kam enregistre nomba maɗa ha email address. Email address man ma to a manday mot de passe email address majum foti majja. A manda email address maɗa, a manda mot de passe je email address maɗa. Ngam majum tokkiram nder vidéo majum. En dilla kadi. To a télécharge application man timmi, a wara a nasta nder application ji man banni. To a nasti application majum banni waddante numéroji maɗa fu, nda ɗi ɗo contact on giyan mi maɓɓi e hunde ɗo lambaji ngam ta latana en problème ngam publier vidéo ha YouTube. To a wari a nasti ɗo a taway ɗi, sey a wara a nasta ha ɗo. A nasti ha ɗo, shikenan. Ɗo numéroji maɗa nana haɗo a nastata ba, haɗo warata a nasta, haɗo ɗo hollete alama bana photo ɗo, alama email address maɗa to be photo ton, to ala photo bo dedei ne inde ma fuɗɗiri, to be A ma hollete alama A, to B ma hollete alama B, dedei ne email address ma fuɗɗiri inde maɗa kadi. Sey wara nasta nda haɗo organize, haɗo sey wara nasta ha ton, to a nasti ha ton shikenan sey a jippo les. Ha dow ɗo hollete dedei adadin nombaji je woni ha téléphone maɗa, 692 numéroji je woni ha téléphone. An bo hollete dedei limgal numéroji je woni ha téléphone maɗa, a andi numéroji ɗo no ɗuɗirɗo SIM kam wane muɗum jogo. To sai dai email address man banni kadi. To sai a jippa les a wara a tefan anda tries, alama ba to a efface kuje no. To a nasti ha ton hollete kala numéroji maɗa je a larayno hattugo pat a tawan ɗi haɗɗo. To a tawan ɗi haɗɗo. To a tawi ɗi haɗɗo ɗo sai a hosa a koca numéro gotel tan en tawi haɗɗo majum. Sai a nasta a fanna banni. A koca numéro man banni, to a koci banni sai a wara a nasta ha toɓɓe tati a yi'ata ha dow ɗo. To a nasti ha ton sai a wara a mema ɗo. Ta memu je ɗo kam. Je ɗo an a memata, to a memi ɗo ni shikenan numéro man lorti ha téléphone maɗa. A yahan a tawta numéroji go fu ha téléphone maɗa ɗi lorti. To ɗo on lawol nde watta ha lortina numéroji maɗa. Masalan to a hosi a lortini email address maɗa ha téléphone maɗa, a tawtai numéroji majum. Waru nastu a tawa numéroji sai a hosa a lortina ɗi ba je mi holli ma, a lortina banni majum. On gettama, on gelanama hayruji ɗuɗɗi. Ta yejjite abongo ha chaîne meɗen je Fasaha TV. To on aboni, on ɓiɗana vidéo ɗo j'aime, on partage vidéo man yahugo yeeso, woɓɓe feere ndara nafitoro be vidéoji majum, inchallah.